eyi assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu e bandiraɓe sehilaɓe ko salminde on e juurade on e yafnade goto kala e moɗon e wiide alhamdulillahi bil alamina ene wayno en pini e dow jaam kadi e garti adde windande men hande windande men ɗimmire o jangguino aden alkule nayyi allif o e bajorɗo e tajorɗo e tun endu koko jangano artira tan ko ha mbawon yawde jangde mon yawa joni hande kadi keɓen tati inchallahu taala bisimillah payne jangde allo mon nani mbaɗon dani yenne ay so mbaɗi ni gadden ɓalejo ay ɗum ɗo woni so waɗi ha ɗo mbaɗani gara ha ɗo ay kofa ga kay mbatta hono makko mbaɗani ay ha ɗo ni kofa ga kadi gadda goɗɗo hono makko ɓe nanda ay ayde ay gasi aɓe nandi joni noon ko ɗo teske ma wawi wonde ay ɗo so adima ko ni windirte innire ha tongu so tawama hakkude bindol noon ko ɗon mbattani inniramo ha cewɗo ay ko ɗo wiyete ha cewɗo so adima ko ha tongu hakkude bindol ko ha cewɗo ɗo noon so wattindima bindol ko ha cewɗo ko ɗo haaɗi mbaɗani mbiya piccuɗo ay ha tongu arti so serindima ko ha tongu wiyete mbiya piccuɗo gasi sa andi goto o tan sa andi goto o hankadi andi keddiɗi ɗi hankadi mbaɗani ay ɓurti ay mbaɗani ay ha tongu ha cewɗo piccuɗo ay ha tongu piccuɗo kay mbatta ko kadi hono noon ha tongu ay ha cewɗo piccuɗo ha tongu ay piccuɗo gasi aɓe nandi joni noon holko sernataɓe mbaɗa dani yenne mbaɗani ay ɗo wiyete ko ha tongu wonno kono noon ko nde ɗo toɓɓere mbaɗɗa ɗo nde addi wiya nde toɓɓere waɗi ha woni ja tongu wiya piccuɗo ay ɗo noon toɓɓani dow toɓɓani less innira ha tongu piccuɗo ɗo noon toɓɓere nde ko dow mbattande mbiya ɗum ha tongu ay ha tongu mbadda hen piccuɗo gasi ɗo windande ma nde haaɗi ɗo woni ko ɗo woni jatongu gasi a gayni ko wiyete jatongu ɗo woni ha tongu a gayni ha tongu ko ɗo woni ha tongu a gayni ha tongu ɗum ɗo noon ko reyɗo ko haari ha goko woni piccuɗo nani kala ko wayni piccuɗo wiyete sareede piccuɗo walla ha tongu piccuɗo ja tongu piccuɗo piccuɗo ɗum ɗo piccuɗo wama ja tongu o ko ɗo haaɗi toɓɓa noon less
o noon ko ha tongu piccuɗo o nani wadde mbiya ha tongu ha gayna mbiya piccuɗo ɗo no mbiya ha tongu ha gayna mbiya piccuɗo gasi wadde ɗo ko ja tongu piccuɗo ɗo henne ko ha tongu piccuɗo ay ɗo henne ko ha tongu piccuɗo jon ɗo noon addirani ko ha mbawa andude so adima walla hakkude walla sara walla so serindima hode wade gongoni bindi jooɗa noon ono kala wi o ne metti windirde ɗum saabi bindi jooɗani on paami kono ma faama kam joni noon sen gari mbaɗen ndani yenne ay eywa eyi mbaɗen ndani yenne ay ɗo toɓɓen ɗo mbiyen ɗum ja tongu ɗo ko ja cewɗo wiyete ja cewɗo hakkude sara bindol ko ja cewɗo mbadda he piccuɗo ɗo ko ja tongu mbadda he piccuɗo gasi ko jangete e ja tongu a gayni qur'ana o dow ha less ko jangete hen ɗeɗo geɗe ne wayno a yalti hen a gayni hen kadi ɗo tan teskotoɗa ɗo haqqille ma suro ɗo janga ɗum wasa ɗum yeebade e wiide ɗum famɗi ɗum janganoma ɗum jangitanoma ɗum ɗo ha janga ɗum ɗo a wawan ɗum hankadi andu jangde ma leeli ko jangde coddol mbaɗen mami ɗo yenne tan gandata so adima no wiyete so adima holno wiyete hakkude bindol holno wiyete sara bindol holno wiyete sa yiɗi windude ɗum a anata wadde sa yi baɗo ni andu ko jatongu hoto woni ara wande bindol ɗo ko jatongu ay ɗo kanko woni ga no wiyete ga jatongu o wonde piccuɗo makko wadde a faami ala ko woodi so watan jatongu ja cewɗo ari ardi ɗo tan haaɗi ɗo jatongu ja cewɗo ɗo haaɗi wadde ko oɗo jatongu arti ga yenne ko oɗo ja cewɗo arti ɗo henne ɗo so ɗiggi tan ga ɗiggi ɗo tan mbatta fe ha ɗo ɗigga ɗi ɗiggita andi a teskima ɗo woni ja tongu ɗo woni ja tongu piccuɗo ɗo woni ja cewɗo ɗo woni ja cewɗo piccuɗo gasi ɗo ko piccuɗo wadda hen ay piccuɗo wadda hen ɗo ala piccuɗo ɗo ala piccuɗo ga woni piccuɗo wadde oɗo ko ja tongu so adima ni windirte so woni sara ko ni windirte hakkude ni windirte alama wondi hay goto mo serindi ni windirte a faami ɗon moƴƴi so adima e bindol yo wani hakkude bindol yo wani so woni sara bindol yo wani alama wondi hay goto mo serindi yo wani gasi ngara noon kan noon ɗo toɓɓata ha tongu ay ko ha tongu ɗo ko ha cewɗo ɗo haaɗi ko ha tongu woodi e ha cewɗo ari ardi ha tongu so adima hakkunde bindol ene wiye ha cewɗo gasi wadde a faami ko oɗo wonti oɗo ɗo ko ha cewɗo so wattindima mbaɗa hen piccuɗo makko ande ko battidiɗo hakkude ala piccuɗo ni wayata witen ha cewɗo ɗo ko ha cewɗo mbiya piccuɗo ɗo ko ha tongu mbiya piccuɗo gasi faamiɗon de ɗum tan teskotoɗa haqqille ma wasa woɗɗoyde jiiɓa haqqille ma o on paami
ha tongu ɗo ko ja ɗo ko ha ay ɗo ko ja nani tongu nan dow ɗo ko ja cewɗe nan dow ga ja cewɗe piccuɗo ay ja mbiya to ɗo ko ja woni les ga ko woni ja toɓɓe ɗe woni ja toɓɓe ɗe woni ja toɓɓe les ɗe woni ja ay ja tongu ja cewɗo ja cewɗe piccuɗo ja tongu piccuɗo gasi ɗo ko ha tan ala tongi ala toɓɓi toɓɓani ɗo tan ko ha tan tongu ɗo ko ha cewɗo ɗo ko ha cewɗo piccuɗo ɗo ko ha tongu piccuɗo gasi ɗo kadi mbaɗen dani ɗo timmi kadi ɗo kadi janga ɗum ha ɗigga wona serti kadi e majjere ɗo hankadi qur'an o dow ha les andi ha on saha noon kadi ngara toɓɓa ga dow ay ko ɗo woni ha o ɗo woni ay toɓɓere nani e dow ha cewɗe he ay ko ha toɓɓere e dow ɗo kadi ay ko ha toɓɓere won dow ga e dow makko kadi ay ko ha gasi ɗone teskuyema wona ɗo ko toɓɓe ɗe naati hen gasi ari ardi sa woɗɗi haqqille ma tan donka yaade kono ene weeɓi ɗo ko ha ay tongu ɗo ko ha ay mbiya cewɗo ɗo ko ha mbiya cewɗo ene wonde piccuɗo ayde ɗo ko ha e wonde tongu e piccuɗo wadde mbiya ha tongu so adima yo windire ni ay ha tongu o hakkunde bindol yo windire ni sara bindol yo windire ni alama wondi hay goto yo windire ni gasi ɗo woni ha tongu ɗo woni ha mbiya cewɗo ɗo woni ha cewɗo mbiya piccuɗo ɗo woni ha tongu mbiya piccuɗo ari ardi ɗo so ɗiggi tan a serti e ndeɗo majjere hande mbasa woɗɗin haqqille ma o ko ja tongu piccuɗo e ha tongu piccuɗo e ha tongu piccuɗo janguɗa hande ari ardi ko ja tongu piccuɗo janguɗa hande e ha tongu piccuɗo e ha tongu piccuɗo ga noon addira ko ha ganda no windirte so adima hakkunde bindol sara bindol so serindima ɗo so ɗiggi andu jangde ma yaawi qur'an o dow ha les aɗa janga aɗa yawa yitude ɗum kono so yi a anda so adima no windirte hakkunde windirte sara no windirte so seri no windirte ɗon jangde ma nde daƴat ɗum woni jangde nde jaha jiiha ha cewɗo donkaani ko saabi woni ha cewɗo taw ko ha cewɗo woni ha tongu a faami ɗon yo Allah hokke nande famde ko musidɗo mon giɗo mon saabu Allah yaya li kowla Sénégal alhamdulillahi bil alamina ƴette kuɗi mon e karneji mum mbañitoɗon janggoni ɗigga on koola koye mon ƴeewon bawɗo ɗakkoɗon sara makko omo holla on omo walla on ha jiiɗen lawol walla on caggi on len caggituɗon nodde en less 00 221 77 906 14 81 mbaɗa yaya mbaɗa li jiya WhatsApp o ngara saggere ma a saggani ɗum jinmi walla an kesso jiɗɗo jangude o pulaar ma walla alkul arab ndewa on numéro ngara kala indema yettodema on saha kalɗa sarɗeji ɗi aɗi belma naata a yiɗa ndeƴa jokka hajuma yo Allah wallu yo Allah nuni arden on jarama wassalam